alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama sanne eɗen ɗo e boowal jumagal ji soro juma mawko Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam ɓe hande jubben seeɗa e boowal ngal taw oga banggue en ɓayri ardude oga banggue juma o machallah banggue kallu paaɗo kallu o on banggue nden ɗo rawda ceerno Alaji Ousmane Thiam rawda ceerno Ousmane Thiam wonɗo alhamdulillah rabbil alamin non yeɓen koɓe Nangue TV on beltanama sanne Alaji Abou Kane machallah jetti julɓe kala jetti bandiraɓe kala noon jehen to nder juma to inchallah ƴetten ko heddi ko tan fuɗɗama ƴettude kam no foti foof inchallahu mawla amin amin yabbal alamin amin yabbal alamin nangude lawol ngol alhamdulillah rabbil alamin jeeɓiyankoɓe Nangue TV machallah enen kala ceerno jaam waade alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama sanne naganama jaam machallah alhamdulillah rabbil alamin hande kadi ceerno rewi ko oɗo banggue damal kergal ngal ceerno Bachirou Thiam ceerno jogoni yaltirde hande alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waɗo men ñalawma dewo hoore biyir woni alerte walla mbiya dimanche hawre nogas e goho lewru men korse tawjunaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɗo e wuuro Teddungo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin machallah eɗen gandi hande woni ɓuuɓi ni deeƴi machallah ko weltare kono ko ɓeydare machallah alhamdulillah rabbil alamin non oto ceerno wonɗo machallah ene ko Alaji Harouna Demba ko yim dogna oɗo munna machallah alhamdulillah min ceerno sowa yaltu taw non yeɓiyankoɓe Nangue TV hande oɗo alerte so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen jiiɗi yaade to wuuro men Fass Subalɓe inchallah joni joni sen gayniɗo duuso ngo tan inchallah eɗen jiiɗi yaade wuuro men Fass Subalɓe wuuro ceerno Mountaga Sall alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi Fass Subalɓe Sinthia ko 1960 nden Fass Sinthia alhamdulillah rabbil alamin wadde noon ko woni toon eɗen gandi musidɗo men ceerno Harouna Diop jangguino toon juɗal Alqouranil Karim ngal noon eɗen gandi kala hitande omo waɗa reftoji ɗon ɗo Fass ɗo kala hitande omo waɗa reftoji kala hitande ɗo Fass ɗo wonande almuɓeɓe ko janggi e nder hitande nde ko wadde ko oɗo ñalawma hande o ko nden wonata inchallah reftongo inchallah wono hewno hawru ko ñalawmaji goɗɗi ɗin ɗi ganduɗa ɓe ngala temps yaade toon hande ɓeɗa hawre dimanche en dawani e golleji e ko nandi hen wadde hande kam so Allah jaaɓi min gado ñalawma o toon to Fass to ñalawma hoore min gaddi ɗum toon to Fass to
den paami inchallahu mawla hannde o eɗen nganndi ceerno Djalaluddin kala hitaande ko kañum ceerno halfinde ɗuɗal ngal wadde kala hitaande ɗe gueɗe majji kañum yahat toon heɗno almuɓe heɗino janngoɓe fof alhamdulillah kala kadi no wayi kala ko tawi toon so arti kadi habra ceerno ɗone kamɓe koyemro ceernoɓe woni kamɓe ɓesgu ceerno ngu e dental ngal fof alhamdulillah alamin oɗon sahaa mo kalten kanko ceerno Djalaluddin toon o waali heewi ko walde toon aset hanki o kikiɗo hidde o waala so weeti dimanche o natana golle nde wiyete tisbar taw fof gasi alhamdulillah alamin ɗum noon enen kadi hannde so Allah jaaɓi joni sen gayni duuso o inchallah ko toon paaɗen yaajude musidɗo men Adnan Thiam ɗum noon no ngannduɗaa enen kewi yaajude geɗe kewɗe mbatten faate jewte Nangue TV gila gure siraji ɗi hay fof inchallah mo ñaagui bandiraɓe en duwaw no fewi no fewi no fewi inchallah en jeehitanten e jaam mbaɗen golle dow jaam garten e jaam inchallah ala ko humpa toon so Allah lamɗo jaaɓi inchallah min mbatton jewte ko fate taarih wuuro Fass inchallah mawla min mbatton jewte ko fate kadi kanko ceerno Harouna Diop ceerno wattu en janggen ɗuɗal ngal o hol kanko to janggi kanko hoore makko to rewi ha ceerno halfuɗum ɗuɗal ngal sabu e mbaɗɗumen ko yewtere holliri wonde kanko ko Mauritanie o wonno ko toon ceerno noddimo téléphone e wimo ne sohlimo taw ngal jiɗal Fass ngal paari o wi on jamma ɗum wayi weldemo e bettudemo ceerno tan noddidemo téléphone to Mauritanie arma ɗo fatma arma sohluma o wi on jamma o waali ko woyde ha weeti bojji belamma bojji jurum bojji weltare machallah kanko ina Harouna Diop inchallah hannde kadi so jeehi min mbattu kadi nen yewtere kadi inchallah mawla mo arte majjum kadi inchallah mawla yiiɓe koɓe Nangue TV alhamdulillah alamin jokken rewidade chaine men YouTube Nangue TV mbaɗen abonné no moƴƴi kala kadi vidéo ari mbaɗen ɗum e groupe aji men WhatsApp yimɓe fof naftoro hay bandiraɓe kadi nelten ɗumen inchallah mawla yeeɓiyankoɓe Nangue TV joni eɗen ketti ko banggue rew juma o sa gonɗen banggue rew juma o alhamdulillah alamin machallah on ji bolero ndu bolero tawetede nder juma mawka ko Madina Gounass alhamdulillah alamin bolero ndu woni ɗo machallah nder juma he bolero ndu woni bolero tawetede e nder juma mawka ko Madina Gounass alhamdulillah alamin jekkayru won ɗo soro alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah alamin ceerno yalti ceerno jogui suudu nder jamatu hande toon wonno wadde min tawi sappo kam joni o yalti alhamdulillah alamin inchallah alhamdulillah alamin ceerno jooli e oto he on tourno gam fattude galle alhamdulillah alamin machallah jetti fof en jarni fof alhamdulillah alamin machallah no enen duttoto nder juma to ceerno Ibrahima Ceerno nani toon fati inde ɗiɗi on kadi joom haajuji en nangoɓe lawol ngol inchallah mawla nani dande Thian Barom jarama Ndiaye machallah ba وهو السراج المنير المستغاث به عن السريعة المنصور ومختار Thian Bachir Thiam ba alhamdulillah inchallah alhamdulillah alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV machallah beltima sanne duusa nder duusa machallah inchallah en jettata alhamdulillah alamin min beltima kadi en jiiɗo musidɗo men ɓi ceerno meɗen ceerno Mouhamadoul Kabir mo ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba on wonde musidɗo makko biyeteɗo Paté Camara mbaɗene kamɓe gonɗi ɗo de France machallah Paté Camara min calmini no fewi min juurimama cabdinal ngal France naɓe kala ɓesgol kala alhamdulillah alamin
kanko Cheikh Abdoul Kabir Ceerno on waɗi yimre ene wiya wacco teskitoɗa machallah alhamdulillah gila jiiɗen yimirde nanɗen nde weeli en dewɗen nde ha kuñiɗen ndenden nde e koye meɗen machallah ha saaha goto kadi min jimde inchallah jimnen renndo ngo inchallah آمين alhamdulillah rabbil alamin juurama ceerno mawɗo machallah kondirama juuɗe yurmondirde yafondirde alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin ene fima ceerno yalti jama ka jooɗi alhamdulillah machallah seydi Ba ceerno Habib Malick Sow ceerno ari machallah seydi Ba ceerno ari alhamdulillah machallah ɗen e bolero ndu alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibrahima ceerno ceerno Habib Malick وعليكم السلام آمين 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 يا رب العالمين ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله الحمد لله رب العالمين المفتدى فاتح كاميرا ندير ceerno Abdoul Kabir ceerno ما شاء الله ما شاء الله كاميرا الحمد لله ما شاء الله yeɓen koɓe nangue TV on beltanama sanne on ñaganal gam en garde duuso ngo ha ɗo machallah en jetti dendagal juɗɗo kala en jetti dendagal bandiraɓe kala inchallah en dokkat bandiraɓe kadi aadi so allahu lamɗo ɓe ha kadi janggo so allahu lamɗoji kadi wonno hande ken yahoɓe fas bolɓe so allahu lamɗo ɓen mbiɗen ni eɗen jetta bandiraɓe kala eɗen jetta julɓe kala alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin wonɗa foof beltanama sanne amin ya rabbal alamin amin oɗo ko Gogo Rama Gogo Ousmane Sow machallah joom jumre joom aji for
alhamdulillah rabbil alamin machallah bandiraɓe sehilaa musidɓe tedduɓe deken bandiraɓe aadi tan ha gongol inchallahu mawla